weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to silla to fondu to wolumnere to woluma ha tara to bagodina ñaabina to gurela cooga to jawaldi hijaja tampi daro to atena to bourgouduna to lewe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to beelel gawdi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men e nder leydi Mauritanie jagorgal kalfinaɗo ko fati équipement et transport holliri weltaki haydara e société chinois ji kalfinaɓe ko fati e mahgol pommuji ɗiɗi pont tawateɗo to hay Chakel e mo rond point ma Bamako kala to leydi Sénégal asata hande o nogas jeegom lewru septembre watti duuɓi sappo e jeenayyi ko bateau Joola yoolino ha ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetato e capanɗe joyi e tato neɗɗo mbasino hen pittali men to leydi Mali capanɗe nayyo e jeegomo sagata worɓe biftama subaka hande o to wuuro witego Kango ene tawe e nder commune mo Nkouma Ngandungu to leydi Côte d'Ivoire Simon Bagbo tafi gonnoɗo joom suudu Laurent Gbagbo o tafi lamɗa makko dawrugol teskama noon ko ɓuuri hewde e mouvement politique o ko rewɓe to leydi Somalie Janggu Sebab en mbaɗi to Mogadiscio yimɓe jeetato mbasi hen pittali mumen jeeɗiɗo woɗɓe mbarmi hen kabaruji men joolam jabiri ma jaaha to Palestine ha to leydi Yemen bisimilla moon e kirki hotondirte joni joni jañoɗe. Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa Ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune Ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istinjaba ha timmi Ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗiɗi jiida cirola Omar safra rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe rew sowade e rewɓe ɓe darottake kala Ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen rewɓe sattoraɓe dewle Ceerno Djiby Sy ne safra rafiji worɓe no didorno Ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yalta ma ha laaɓa Ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yannama ka miskino safruma ha cella taw hay mbuuɗa yoɓani so wona wontuɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji dillini hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal Ceerno Djiby Sy ne jogui base mum e nder leydi Mali to Nioro ene tawe toon miñi kono wiye Ceerno Samba Sy numéro mum téléphone ko 00 223 90 22 94 71 Ceerno Djiby Sy ene tawe nder Nouakchott legal nettek sara jeere nettek numéro makko WhatsApp e numéro makko noddirguel fof ko 47 22 80 84 Ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum aronoɓe safaruji men moni kala nde addorto nokku to waɗi safaruji mum Ceerno Djiby Sy kadi wiyaɓe noddoɓe kala saaha ene donka hebdemo wona salade ma to ko hewrede yo mbaɗ insisté tan ma kemmo ha no hannirta ni Ceerno Djiby Sy comme Allah luɓiri hande gandal mbadden dando faade makko
Dar moderne de l'excellence bu no El Hadji Seydou Nourou Tall e gardugol Ceerno Makki Muntaga Tall e Ceerno Seydou Nourou Tall imam juma Cheikh Omarul Foutiyou. Dar moderne bu nuro de l'excellence e ɓe gandina dendagal bandiraɓe sehilaɓe kala golle mabɓe kadi ɓamti hano hannirtani nder leydi Sénégal. Dar moderne de l'excellence Bonnuro ene jangguina Qouranul Karim e ballal Allah e nder duuɓi tati tawa suko o reeni Qur'ana hano hannirtani. Dar moderne Bonnuro ene jangguina français ene jangguina anglais informatique tawa kadi programme mabɓe ene yaadi e programme école aji laamuɗi leydi Sénégal. Dar moderne de l'excellence Bonnuro ene andina dendagal kilineɓe muɗum wonde ɓe jogui ko daaraji ɗiɗi daara rewɓe o ene tawe tigui to Sicap Liberté 3 so tawi ko dar moderne de l'excellence Bonnuro sukaɓe worɓe e oɗo saaha joni ene tawe e nder leegal bitegal Kerme Sara cité Almadi. Dar moderne Alhaji Seydou Nourou Tall ine habra dendagal Sénégal naɓe e dendagal diaspora kala wonde ɓe puɗɗima bindidgol ɓe puɗɗima inscription ngaji mabɓe ɗum noon mbadden danɗo faade mabɓe. Dar de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ene gollodira ene liggoɗo e école aji turco taw ko école aji baɗaɗi rekkuni e nder windere he kala. Dar moderne de l'excellence Bonnuro Alhaji Seydou Nourou Tall kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78. Dar moderne de l'excellence Bonnuro ene jaɓɓo sukaɓe yaroɓe duuɓi 4 ha duuɓi 12 ɗum noon mbadden danɗo faade mabɓe. Kettoɗe kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo bira nogas e jeegoma lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e habridde he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba ene nangani en karallagal to ha mbawon yebde en to hello men YouTube miñi men sehil men Saydou Abouba kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie pudorɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate équipement et transport o holliri mette makko no fewi o holliri kadi o weltaki haydara e oɗo société taw ko société chinoise uji biyeteɗo Yunda kalfinaɗo noon ko fate mahgol pomoji ɗiɗi e nder wuuro Nouakchott woni on pont biyeteɗo pont Haysa Kem e wondude e pont tawateɗo to Carrefour Bamako ɓe kolliri noon golle ɗe jarani no poti yarude ni e ɗum tardi no fewi e ɗum leeli société o noon ɓe kolliri so rentaki ɓe jogo ko heptude e marché woni tigui contrat moɓe cifodiri mum so tawi ko ni golle ɗe soɓe ndenaki ɓe jogori ko taji e oɗon contrat ɓe ƴeewa tigui gollodirde e société goɗɗo kanko ministre o noon o rokki yamirore faade directeur des infrastructures hono El Hadji wona nde toppito golle ɗe kay ha mbawa toppito kay à partir de altine janggo o nde wawata windude e ɓattake faade directeur société Yunda woni société chinoise kalfinaɗo ko fate magol pomoji o ko fate golle ɗe ɓe mbawa tigui andinede wonde ɗi laamu ngu weltaki haydara no golle ɗe puɗɗori eno golle ɗe jarat ni saabu e ɗuma tardi no fewi ɓe kolliri noon wonande oɗon pont biyeteɗo Haysa Kem tawateɗo nder Nouakchott ɓe kolliri golle ɗe e oɗo saaha joni ko fuɗɗi gollede hen kala guila fuɗɗi ha oɗo saaha joni ko 6% e golle ɗe fuɗɗi gollede eteɓe puɗɗima ñamde 14% e nder période woni tigui dawal ngal ɓe dokkano so tawi ko rond point so tawi ko pont mbatteɗo to rond point mari Carrefour Bamako ɓe kolliri tigui ɗon golle ɗe puɗɗima yettade ha 12% eteɓe puɗɗima ñamde e période moɓe dokka dawal ngal ha 14%. ɗum noon ko hollirde tan wonde golle ɗe ene tardi no fewi e nder leydi he
ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Wul Zahaf ko jagorgal kalfinade ko fate cellal aade e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui e nder waktuji nogas ina yiya cakkitiɗi ɗi e nder leydi Mauritanie ko ujunere temedde joyyi capanɗe jeetato e yimɓe ɗiɗo kolkisa ɗum noon ko ñalawma aseta hanki o e nder holkiso he ɗon hen capanɗe nayo e ɗiɗo tawama jeeyati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellaɗo ɓe hen capanɗe jeeɗiɗo kefti cellal mumen hay goto ala mo rafi o yoɓi fittade mum capanɗe nayo e ɗiɗo fiɗaɓe ɓe noon to wiyete tam cheket ko yimɓe ɗiɗo to wiyete kay haydi ko neɗɗo goto alega ko neɗɗo goto roso ko neɗɗo goto awjuvetta ko yimɓe tato atar ko neɗɗo goto wadana ko yimɓe ɗiɗo chami ko yimɓe ɗiɗo noadibo ko yimɓe jeetato tig zigza ko neɗɗo goto bir mogrin ko neɗɗo goto if derika ko neɗɗo goto ak juja ko yimɓe tato farak zena e nder nokta ko yimɓe joyo aravat ko yimɓe ɗiɗo elmina ko goto riyata ko yimɓe ɗiɗo ha joni kabaruji men ɗemgal pulara ceerno men to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗena e dow lawol faade Magala Touba accident tinama aseta tinama tigui aleda hande o taw accident o ko hanke waɗi kikiɗe kirɗo on accident noon taw ko subaka hande haala kono accident ko ñalawma kikiɗe hanke waɗi walla jamma ɓe kollini noon ko moto goto kañuma felɓodiri kañum e duƴi ko wiyete gendarme a couché walla ko wiyete dodana o waɗi secousse mawɗo tawa kadi koye tolno jamñajo tolno sara jamñajo noon tolno to wiyete hôpital sukaɓe ko ɗon tigui o waɗi accident moto o ne jolluno yimɓe ɗiɗo ɓe noon hen goto wasi fittane mum keddiɗo barmi hen barmande musde no fewi ha joni koto Touba keddoɗen khalifa général mo Tijani hono Serigne Babacar Sy Mansour o neldi sete timmuɗo to Touba seta hanki nogas e joyi lewru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ardi oɗon sette noon ko biteɗo Serigne Sidi Ahmed Sidi Dabakh e wondude ɓe gondi noon e Serigne Hadi Sy ibnu Serigne Babacar Sy Mansour e wondude e Serigne Papa Youssouf Diop e Serigne Sidi Ahmed Sidi Sy Al Amini e wondude Abdoul Aziz Ndiaye e woɗɓe mawɗo délégation noon hono Serigne Sidi Ahmed Sy Dabakh o yettini nunana ummorade khalifa général Babacar Sy Mansour faade e nando mom khalifa général mo Mouride hono Serigne Mountaga Mbacké e dow ɓe duwonima Mouride ɓe duwonima Mouridnaɓe kala ɓe duwonima kadi ɓe jettiɓe mani khalifa général mo Mouride darde muɗum e jokkere mum enɗam e darade kadi no jaam ƴekkisal duumori e nder leydi Sénégal ha joni kabaruji men e kanko khalifa général on holliri tigui weltare makko mawni no fewi o holliri kadi oɗo sete timmuɗo garɗo toon enen holliri tigui wonde jokkodiral moƴƴal e koddigal moƴƴal nana hakkude galleji ɗiɗi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal hono no mbirden gardini kabaruji men aleta hande nogas jeegom lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goom woni manditare taw ko manditare yurminide wattore duuɓi sappo e jeenayyi ko bateau biyeteɗo joola lummotnoɗo hakkude maaje kaaji hakkude Dakar faade Casamance ko on bateau yoolino hikka watti ñalawma hande o watti duuɓi sappo e jeenayyi ko bateau yoolino tollo bateau o yoolino noon ko tolno e nder maaje kaaɗe tolno leydi Gambie ko ɗon bateau o yoolino bateau no jolluno o yoolino ko sanga 23h woni 11h jamma e saaha ƴiwonde hewde ndiyam taw ko wondude hendu hollirama noon ko ujunere e capanɗe nayo e jeegomo neɗɗo ko ujunere e temedde nayyi ujunere e capanɗe nayo e jeegomo neɗɗo tawi ko joguinoɓe biyeji mum kuppunoɓe biyeji mum e nder bateau e kadi ene waɗi yimɓe hewɓe waɗɓe ko wayno sukaɓe tokkoso ɓe potani koppude biyeji wonduɓe jinnaɓe mumen e wondude e militaire uji walla koreji militaire uji ɓe kewani kuppude biyeji woɗɓe hewɓe ne gonɗe e bateau e saaha nde bateau yoloto nde laamu leydi Sénégal hollirno bila mum ko maayi e bateau he joolare bateau ko ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeegomo e yimɓe tato kono ko fate collectif de coordination des familles des victimes de Joola woni CFV woni Joola ɓen noon kollirino ko maayi hen ko ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e yimɓe tato ko ɗum woni wastoɓe hen pittali men hollirama noon e saaha bateau yooli nde ko capanɗe jeegomo e nayo tan neɗɗo Allah dandi hen ɓe heddiɓe kala ko hen mbasi pittali men ete kadi ɓe kolliri ko temedde jeegom e jeetati goski ɗum tan o woni ko yitno hen ko ɓuuri jayyade noon e nduna yoolari taw ko yoolari bateau ko ɓurno jayyede hen ko falde Casamance ko région mo Casamance saabu Casamance tan ko ujunere temedere capanɗe nayo e neɗɗo falde Casamance woni ko boomona hen ete ko ɓuuri hewɓe boomaɓe nder falde Casamance ko Ziguinchor naɓe saabu e nder ɓen ujunere temedere capanɗe nayo neɗɗo hen temedde jeenayo e capanɗe jeeɗiɗo e goho jeeya koye nder wuuro Ziguinchor ngo
hollirama noon e oɗo saaha joni ko laamu leydi Sénégal noon wayno tigui dendagal losgoji e dendagal ko fati e on bateau kala e oɗo saaha joni dossier ji mum koko udda hano hannirta ni o kolliri noon oɗon catastrophe woni tigui yoolede bateau bannoɗo bateau mo Joola ko catastrophe ɓurɗo bonde wonande dendagal laaɗe ndiyam taw ko civil en woni tigui ko wiyete plus grande catastrophe marine taw ko civil ha joni kabaruji men e demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni khalifa général de Medina Baye hono cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass o noddi kankone sete makko timmuɗo yahanimo to Touba ardi oɗon sete noon ko ɓiyi ko biyeteɗo cheikh biyeteɗo cheikh Abdallah Mahi e wondude e biyeteɗo Seydi Aliou Cissé Niass e cheikh Baye Alhaji Abdoulaye e wondude e Abdoulaye Niass e cheikh Mahi Niass cheikh Mahi Niass e wondude cheikh Moukhtar Fall e wadɓe ko ɓeɗo tigui woni sete timmuɗo mo wonide yattade yettinde ɗumen nolo makko faati to khalifa général mo Mouride ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen mima ha joni to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fati e cellalaɗi e gollediɓe mum ɓe kolliri tigui wonde ñalawma alata hande o ko ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati neɗɗo kolkisono e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi hen sappo e nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboris coronavirus to ɓettama to banggue pourcentage ene hollir tigui e nder temedere kala hen ɓolum piccal capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ko fiɗaɓe e nder ɓen sappo e nayo heddi sappo e nayo ɓe kala heddi sappo e nayo ɓe kala teskama tigui ko ka communautaire e nder ɓe cellano ɓe hen capanɗe jeenayo e joyo kepti cellal mumen jeetato ene tampi sanne hay goto noon ala mo rafi o yooɓi fittano mum togui hanki fade ñalawma hande o ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen général de division hono au commandant de la gendarmerie nationale e wondude directeur de la justice militaire ɓe kolliri tigui wonde tigui ɓe kolliri hitade hikka nde maggal Touba ko ujunere temedde jeeɗiɗi e sappo gendarmerie ko kañumen goni suɓaɓe hitade hikka nde ko fati wadde sécurité maggal Touba e nder ɓen noon tawe hen gendarme ɓe waɗɓe tiniji mumen e gendarme ɓe civil kala taw ko yahoɓe nder yimɓe foof noon ko ɓeydude ndenka e kisal ɓe kolliri temedere sappo joyyi oto wondude capanɗe jeeɗiɗi moto wondude drone aji jeegom ko ɗum tigui woni matériel moɓe kutori hitande hikka nden gam ɓeydude ko fati e ndenka e kisala maggal Touba teskama noon hitande hikka nde ko hikka tigui sécurité o ɓuuri tekkinede par rapport à hitande ramane nden ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen kango ko wuro tawtengo e nder cercle mo Ségou ko capanɗe nayo e jeegomo sagata fof ko worɓe kañumen bifta subaka hande o nder wuro men aseda hande o sanga 6 heures subaka ko kango noon tawe nder commune ene tawe nder commune mo Koumandougou ɓe jaadi kadi kene qime ha nogas jeenayi sareɗo ɓe jaadi hen ɓe jaadi kadi fodde temedde nayyi hodsere fodde temedde nayyi dammol hakkude naggue e beyi e baali ɓe jaadi hen ɓe tawno e wuuro ngo e kuure saraji gonnoɗe ɗen kala ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali jagorgal leydi ndi kalfinade ko fati e cellal aade ɓaƴini communiqué mum mo tonggode temedde joyyi capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ko fati e mborosa covid sappo e jeenayyi o holliri noon ko ujunere temedde nayyi capanɗe jeetato e ɗiɗi kolkiso noon ñalawma hanki o hen nogas tattama jaati ko fiɗaɓe joyo kepti cellal men ɓe cellano hay goto ala mo rafi o yooɓi fittande mum leydi Mali ne yaara bila mum sappo e joyyi ujunere temedere capanɗe joyyi e tati neɗɗo fiɗaɓe hen sappo e nayyi ujunere temedde capanɗe jeegom keptino cellal men temedde joyyi capanɗe nayo e jeeɗiɗo ɗum woni ko hawrila dialla kabaruji men ɗemgal Pulaar ko to leydi Côte d'Ivoire paaɗen Simon Bagbo ko gonnoɗo joom suudu Laurent Bagbo men ɗo wonde hooreji ɗiɗi aseta hanki o holliri tigui wonde o waɗi lancement mouvement makko taw ko mouvement dawrugol woni landa makko dawrugol ɓe inniri landa ka noon ko MGC woni mouvement de génération capable mouvement o noon ko dawrugol yidde makko noon ko gembanade sumgoji hooreji leydi tijjani en 2025 ɓe mbaɗi muɓe lancement o noon mouvement o noon koto palais de sport mo Abidjan teskama noon ko ɓuuri hewde oɗon mouvement woni tawete hen ko rewɓe joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Somalie paaɗen fedde Chebab seɓetiɓe wiyeteɓe Chebab ɓe mbaɗi janggu mabɓe to wuuro wiyetego Mogadiscio lamorgo leydi ndi on gongu noon ɓe mbaɗi ɗum tigui koye poste sécurité goto tawateɗo to waɗɗari palais présidentiel saabu hakkude mumen palais présidentiel ko kilométre goto janggu ngu noon ko werla tuufaɗo bomboje kañum tigui fettini pettoje mum bomboje hollirama yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen yimɓe jeetato mbasi hen pittade men yimɓe jeeɗiɗo wonɓe barmi hen barmande musɗe no fewi
mami e kala leñol mbawgol won noddago mango arani e leydi Gambia fomo noddiri ngol noddago Amadou Sane e goɓu muɗum noddiri ɓiɓɓe fulɓe e kala leñol ngol wawi won ɓe mbiɓe on dañani batu mawɗo e o octobre balɗe ndu ɗiɗi hoɗo batu waɗanta on toon to Saare Gueɗa wulli ɓe teddinira ngu ñalngu gouverneur Samba Ba to Basse e gollidiɓe muɗum sefo Alhaji Dun Ba to Sandu e gollidiɓe muɗum sefo o wulli wes Alhaji Mamadou Ba ɓe ɗum teddinira ngu ñalngu leydi kansulo Sinthiou Ba to wulli is ɓe teddinira chef Alhaji Ibrahima Juwara chef mo wulli is e gollidiɓe muɗum ɓe teddinira Mamadou Diallo président fedde aynaɓe to wulli wes e gollidiɓe muɗum ɓe tinna honorable Mama Kande Amadou Dia to Dia Oil e pelle ɗe gandama woni nder Gambia e caggal leydi kala pedde mbawde won heble sukaɓe Afrique ha esa teddiniri one nguñal Amadou Ngata Mere Ba heble sukaɓe Afrique e ngal South Africa ɓe ɗum tin Abdou Baro hoorejo heble sukaɓe Afrique ngal Brazil ɓe tinna président fulɓe Africa Aliou Sow e gomu muɗum ɓe tinna Alhaji Sidi Dem président capital pulagu ngal Gambia Alhaji Mamadou Madou président capital pulagu international ngal Gambia ɓe tinna hoorejo Ceerno Bala Kande hoorejo Jengu Fuladu ɓe tinna Alfaji hoorejo fedde potal ngal Gambia ɓe tinna hoorejo Ceerno Habous Diallo hoorejo heble sukaɓe Afrique ngal Sénégal ɓe tinna Hadji Mama Badiaga a wulli is association leader kam heynori e wulli is e fedde mumen nde o e Gambia ɓe teddinira Aliou Dialaɗo Ba daraniɗo pulagu to to leydi Angleterre Amadou Sane gomo muɗum noddiri ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbi batu mangu ngu won arana nder leydi Gambia ɗum ko nde waɗanta on 2 octobre toon to Saare Gueɗa a wulli ndenne ɓiɓɓe fulɓe mbiyoɓe mbimi wimi e wimaɓe e kala leñol mbangol won heble sukaɓe Afrique wona ɓiɓɓe fulɓe tan darani ko kala leñol mbangol won heble sukaɓe Afrique ɓe on darani ndenne noon ɓiɓɓe fulɓe e kala leñol mbangol won notoɗen Amadou Sane fedde heblo sukaɓe Afrique wona leñol fulɓe tan darani ko dendagal Afrique naɓe kala ɗum noon eɗen mbaɗi wasiya tan eɗen eeri dendagal sernaɓe men almuɓe men mawɓe men joom galuji e miskineɓe kala moni kala ne bisma e nder leydi mawɗa wonde kala notoɗa fedde heblo sukaɓe Afrique fedde heblo sukaɓe Afrique kala leydi gonɗa fedde heblo sukaɓe Afrique ene jogui hen ceetala muɗum ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe yo tinno yo noto e fedde heblo sukaɓe Afrique moni foof kadi ballal mum ko wawi addude foof yo addu puccu mawnani misrala famɗani kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima e dongre Afrique paaɗen koto leydi Palestine aleda hande o to si Jordanie kadi tension wuli jaw hakkude ɓeɗon witeɓe Palestine naɓe hakkude mabɓe e Israël naɓe ha tengti koninkoɓe Israël naɓe e nder garmi gara o noon hollirama tigui yimɓe nayo taw ko Palestine naɓe mbasi hen pittali men kamɓe nayo kala noon hollirama ko dadiɓe Israël kañumen jooɓi pittali mabɓe koto leydi Yemen cekkitoɗen to nokku version biteɗo Mariba ene tawe to rewo leydi ndi ha joni garmi garaji ne jokki toon hakkude dadiɓe leydi ndi e ɓeɗo witteɓe Robela Outisa hollirama noon e nder garmi gara fodde 50 neɗɗo hakkude dadiɗo woni militaire e ɓeɗon jeeyaɓe e ɓeɗo witteɓe Robel Outisa mbasi hen pittali men musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on.